Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu sakiraɓe fulɓe miɗon hinna on emi hofna on min woni Saleh Hassan hande channel meɗen ɗum barka noddira ɗum jaygol pulaku ɗum waddani en hande jaygol dow no tagu ittirta sécurité ko kuma mot de passe e téléphone muɗum ko kuma e waya muɗum yaki fere bo a tawi ɗon goɗɗo waɗi sécurité e waya muɗum ko kuma e téléphone muɗum yeggiti ɗum ko kuma goɗɗo hoƴingel wa'ilanimo higo mako wa'ili sécurité ɗum to gamma noon hande min gaddi laabi ɗiɗi dow no mbaɗata itta ɗum e lawol koygol ɗum lawol gotol a ittey ɗum amman téléphone maɗa yo woggoto ngel witta ngel kesel non no sorruɗa ngel lawol ɗiɗabol bo a ittey ɗum wala ko meyi nder waya maɗa gamma noon ɗi laabi ɗiɗi tokkoye min gi'on nonno ɗum waɗata ɗum itta ɗi kamma emi wi'a on to ha ɗum ne arande ma garki ɗum channel ɗum albarka noddira ɗum jaygol pulaku rarɗo less a yi'ay bindi boɗeji ɗum windi subscribing ño'aɗi mbaɗa kuma liking mbaɗa a yi'ay gongel kararrawel hangel ma ño'angel to ha bo waya ma téléphone woni téléphone ma to ha bo mi français ngel woni a yi'ay windi abonné ño'u dow abonné yawwa nda lawol arandewol ngol tokkata ittana téléphone maɗa sécurité code ma bo mi wi'a mot de passe to a waɗi mot de passe ma a yejjiti mot de passe ɓe gaɗɗa ko ma goɗɗo waɗanima mot de passe ma a anda goɗɗo wawan hosa téléphone maɗa sanjama mot de passe to en andi kuje ɗo a wara hosa téléphone maɗa dulla ittugo ɗum saldor maɗum to joni to a waɗi misalu accu itten ɗum gi'a jotta banni ɗum woni normal kam yawwa to sai en nyifa to jotta en gaɗo a yejjitiɗe a waɗi banni a yi ɗum salake alors sorry mi waɗi deidei na non yawwa a waɗa joni kam ɗum salo ɗum holluma na ɗum non a fuɗɗita a waɗa ɗum salo ɗum holluma na en non a laari a habda ɗum salo ragare mai fu wayi ɗum hollima a muña sai ɓawo seconde 30 30 seconde nden a waɗa a itta ɓawo ɗon ko a waɗi ko waɗugo ma ɗum salo to ɗum jaɓata ɗum itto yawwa to a waɗi jotta kam sai a memi a lara ɗon less haɓe windi forgot passport ma bo mot de passe oublié sai a mema dow ɗon mai ɗum waddante ɗon to a memi banni ɗum waddante ɗum wima a waɗa email maɗa gonɗum dow téléphone mai nayi moy fu e mari email muɗum jotta accuwa mi winda email am gi'on moy fu to wari winda email muɗum non no windori min bo email am mi windata ɗo joni wangi mi winda email am @gmail.com yawwa mi windi gmail am mi timmini ko lutti sai a lara ton ɓe windi mot de passe sai a winda mot de passe maɗa koma sécurité code je email maɗa man email gonɗum dow téléphone mai sai a winda banni accuwa mi winda je am yawwa to ɓawo to a windi a timmini sai a lara ha ɓe windi sign in sai a mema dow majum to a memi dow majum ɗaɗɗum joni kode sécurité ma ittake ɓe ittake be koyɗum joni ɗaɗɗum ɗon ɓe mbiyam to mi yiɗi mi waɗa mot de passe fere kese to mi yiɗi mi waɗa pattern mai banta ɗum wonirno jotta to mi yiɗi sai mi waɗa accuwa mi waɗa mot de passe ma bo mi waɗa pattern kesum sai mi waɗa banni sai mi yerɓa ɓe wi'a mi confirma sai mi loro mi waɗa sai mi yerɓa a lari mot de passe ma ittake be koyɗum jotta to mi jifai noga banni mi loro mi maɓɓita mi waɗa ɗum mai ɗum mi waɗi kesum banni ha lari ɗum ittake ɗo on lawol arandewol ngol tokkata itta mot de passe ma ko da a yejjiti ɗum ko da ɗum je numéroji ko ɗum je pattern je ɗiɗa ɗo ko ɗum je bindi yawwa sai lawol ɗiɗabol bo hangol woni jotta kam a yejjiti email maɗa ko ma bo téléphone mai ɗo email wala no dow maga ɗon bo dole sai to kala ko woni nder téléphone ma photoji ko gewtuɗoɗa be himɓe ɗum pat dole ɗon kam sai to ɗum wilake a formatai téléphone mai nga fu yawwa misalu man jotta a waɗa pattern mai banni a waɗa ɗum salo ɗum waɗa a habda to jotta to a wari ɗo misalu accu sai nyifen téléphone mai ni hangi en to a wari a nyifa téléphone mai taw nga pat maga banni sorry ha mi nyifa nga yawwa en gaɗu banni téléphone mai nga nyifake to a wari ɗo ha no a watta a waɗa to a wari ɗo
a laari sei a mema ɗo to ɗum Samson ha caka ɗon ayi Samson mai mari on ngel butongel ɗon, to a wari sei a hawra be dow ton ha ɗum ɓeddirta volume ɗo, na ha ɗum ustata ba, ha ɗum ɓeddirta volume ngel ɗon ngel ɗum ɓeddirta volume be ngel ngel nyifirta téléphone ma ko ngel maɓɓitirta téléphone mai ɗo, to yiɗi accu ngaden a waɗa be juuɗe ɗiɗi banni, ha ɗum ɓeddirta volume be ha ɗum nyifirta, mi tammi a fami. Sei a jogo ɗum banni sei a hawra be ɗo ha je mari bouton ɗo to ɗum Samson ko iPhone, sei a ɓiɗɗa to ɗo a lari to ɗum Samson ko iPhone kon sei a ɓiɗɗa ngel jogo a hawra be kon ɗaya ɗiɗi ngel ɗaya ɓeddirgel volume be nyifirgel, ɓesdirgel na ɗustirgel, mi tammi a fami yawwa, ngam ta goɗɗo hawrindira ɗum. To jotta ngel bo a yi na ɗum Samson, jotta misalu mai sei ngaɗen nde na ɗum Samson sei kawren koye mai ɗiɗi tan, hangel bo nde na ɗum Samson a ɓiɗɗai ɓeddirgel volume be nyifirgel hankoy tan ɗiɗo jotta ha mi ɓiɗɗa ngi'a, yawwa mi ɓiɗɗi miɗo jogi yawwa a lari ngel maɓɓitake, hay téléphone ma maɓɓitake, to ɓawo to ɗum maɓɓitake ɗo ɗum waddonoyte banni, a lari bindi mai amma bindi mai ɗi bangami andi ɗi ndayi on ngel haɗi boɗɗum, accu mi ɓaddinona on heɓa ngi'on ɗi sosai, yawwa ayi ɗi ngari, to a wari to sei a ɓiɗɗa ɗon ɓeddugo volume mai ɗon je lesel ngel ɗon hangel a controlata, sei a waɗa ko dirtowago les, a dirtowo les, a dirtowo les, sei to a wari chatol jego'o ɓolnamin kam ko jeɗiɗaɓol accu ngi'en, nda go'o, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jego'o, chatol jego'o ɓol, sei a ɓiɗɗa ha nyifirta téléphone ɗon, ha ɗum nyifirta téléphone ɗo, koma ha ɗum maɓɓitirta ngel ɗon ɓiɗɗata, sei a ɓiɗɗa dow majum, ayi a ɓiɗɗi dow majum ɗum waɗanima banni sei a dirto a dirto a acca ha ɗum waɗi non ɗo fu, sei to a wari ha yes, to a wari ha yes sei a ɓiɗɗa fahin ma ngel mai nyifirgel, sei a mema dow magel, yawwa to a memi dow magel ɗum waddonoyte fiska téléphone mai banni, sei a rena foti ɗum neɓa, yawwa ɗum waɗa loading, sei a rena sei to ɗum timmini, yawwa ɗum timmini ɗum waddani en banni jotta, ɓawo to ɗum waddani en sei a lara chatol ngol mai arandewol, sei a loro a ɓiɗɗa ngel mai ngel mi holluma nyifirgel fahin, still hangel a loroto a ɓiɗɗa a mema dow magel, mi tammi a fami nyifirgel koma kunnirgel maɓɓitirgel téléphone mai, to a memi banni a lari nga ɗo waɗa fahin ma nga ɗo wadda, sei a rena seɗɗa, to ɓawo to a waɗi banni ni a yira ɗum waddanima kode mai ɗe ittake, mot de passe mai ɗe ittake, e kala ko woni dow téléphone mai fu bo ɗon kam diga ɗon ɗum dilli, mi tammi a fami lawol mai ngol tokkata ngol fu magol. Yawwa bana mbiɗen a itti mot de passe téléphone maɗa ko manga security code, amma kala ko woni dow téléphone mai fu dilli, jotta to a memi ɗo ayi ɗum waddanima a sufta kala yare nde giɗɗa fu ngaɗa, jotta ɗo en cufti English United Kingdom, yawwa lesdi bo a sufta lesdi ndi giɗɗa fu, en cufti enen Nigeria ɗo, lesdi ha lesdi maɗa ndi gonɗa fu a suftai tan, jotta sei ngaɗa ko memugo ɗo, jotta kam a mema fahin, yawwa ayi ɗum waɗa loading, en télécharge, yawwa sei a lora a mema ɗo, sei a waɗa skis, sei a lora a shikenan, a lari téléphone maɗa warti banta nyande ko coduɗa ngel, a itti mot de passe maɗa nden bo ngel warti banta nyande ko coduɗa ngel, kala ko woni nder magel kam fu wilake, to ɗon lawol ngol tokkata itta mot de passe ko ma code de sécurité téléphone maɗa. yewwa bandiraɓe, ɗo garduɗen ragare vidéo meɗum ko kuma wi'a timmude vidéo men ɗum ɗi laabi ɗiɗi wodi tataɓol maji, tataɓol ngol hanjum ne to min gi vidéo ɗum on jaɓi ɗum juuɗe ɗiɗi on mbaɗi liking ɗuɗɗum, e wodi tataɓol ngol min gaddane on ngol hangol ma, ngam non mbaɗe liking ɗuɗɗum, mbaɗe comment kamma ɗum a heɓta fu kana a wawai mbaɗa comment, kamma emin godi pejiji ɗiɗi e Instagram, tagu to heɓtai wodi ko fama e nder yo wawe wolwana min, dan haka pejiji ɗi raɓɓi ɗo no gi'oton ɗum hanjiji ne pejiji amin ɗin e Instagram, ngam non min getti.